ɗum ko caaseyaago wiyete debbo aɗa resi ɗum ene yinma haa ngaaka jinnaata huccite e ma wi mboɗo yiɗi a i haali ko yiɗi tottede fof a totti ɗum woli comci a totti ɗum kaalis a rokki ɗum réception yeehi salon waɗi caasiyaago arti kala ko welnanno dewgal waɗi photo je waɗi caméra ji fina janngo tan yontere tan walla jonti tan jemi ala heen ala ma yi a wonnoɗen kay walla gadda kakam ɗo biɗi Abdoul Ndiaye ɗo tan wajja tan Allah ne ɓawlinma mbiya an a ɓawlata Allah wawa tagde ko an wawi tagde coodoya heesal top zel akaña emos movat le cooda ɗum mbaɗa e ɓandu ma escanlay ɗum ɓuuri yawde wojjinde cooda ɗum mbaɗa e ɓandu ma beele aɗa wajja ngol boɗowol sa bankina nde an kam ko woni gila suba haɗani woyatan maro ma haalan yimɓe kam ko woni mi namdimama hami tampi ko woni komi ceeraɗo komi defɗo gosi gorko mi séri kam horo mimi nelde ko bodejo walla danejo min de ko bodejo tan jinmi sa wi amni han cewga dangel bodejo tan jinmi etta danejo ɓuri webde wona ko caggal leydi gonɗa eyyi sum woni yeeso leydi noon kondo kay caggal leydi ronkani sodde iphone wona cikka tan gondo caggal leydi fo jogui ko sawru mum no samma dollar mbimami komi mayɗo mbimami gonɗa koye fende aɗa bonnede way ko janni kamen fende komi diwat liggey ko ndewɗa ha ndiweɗa komi badduɗo e patron am men komi ñamɗo bottari makko deke an ko assalamu alaikum mes abonnés halpula mi salmini on nonon fof no potirɗon tous mes abonnés on calminama ha moƴƴi voilà kadi on jewnama aussi on jewnama mon namɗo aussi taw mon fof nani dow jaam mon fof yo woni jaam alhamdoulillahi rabbil alamin en fof jaam jogo en famo Allah fo bani fama Allah fo bini mi fatmiyama façon haɗolaji fo kalama sagomi hoore ma joyi an mi jaranma alhamdulillah ndeke mboɗo jogi gaño man wonde makko temi mettini ɓerde nde wari min jita tagiɗo ɗum yo joño ko jammo juuɗi fof pamema mende weeti mo hamdinaki ko jogi ma ñama ko jeeya e mbijo ɓurɗo dumakima ruttoto jeeya mo ɓerde il faut ñu mbaɗ réfléchir ɗo hanki c'est la vérité on part, c'est la vérité. École Magama, ça ne marche pas. Il y a des enfants, n'est pas jangé, n'est pas wavé. Il y a des enfants, n'est pas jangé, ça que wavé. Regarde, palanté de là. Regarde. Ay Penturo, monsieur Kangidi. Il est doubi. Penturo, il est 10 ans, voilà 4 ans, voilà 12 ans. Ça ne marche pas. École Jangina, baleka me hawa min bride hawa sayidi hawa bibi ifok nawa keba fowa dende keba hawa baleka me hawa min bride hawa sayidi hawa bibi ifok nawa Ajambur laba jilli di jiddami di ko buri dum jimmami waranan hala ganyo ajaminya wadar waywa salla jabi Allah ne hotiri Allah ne wela min hamba hammar bi hammar fadi dan fadi aisa sara sayyidu hammad min hammadi habi bi habi yero tan yero samba usman tan kumba jamme usman hammad